Assalamu alaikum wa rahmatullah min chalam bandirabe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun min gerata dum Kumpital dem gal pular taw gardindi ko misifo Maulidi Mohamedou Cheikh Razwan warti do no ak fot tiagal ndew tawtra to dawla djintube ni patou fete des nations unies ndere holiri le ndi ya dani e coup d'etat di badoji e diwano tiagal to do gol garde to do fete des lundo democratie woni dum no tan be ruddi odo saha de kam e ruddi be fof be dentinata kongol mabbe won pelle taw ko dilliyankobe tiagal fayande ko di tiagal bité do le cheikh mohamed badel ko ruddi odo saha mawdi dinde wof pittama ko buri yawde eyo bismillah bandirabe selabe musibe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun na patiren Kumpital e demgal pular mawle ndi mohamedou cheikh gazwani o artido no workshop hande subaka al khamisa do no workshop to mu imurito new york dawlaji dentudi amerique tiagal ndew taw tra ton batu chapande jeedi de jeeta bijo gadurado hono pele nations unies e ndere kanko mawdo leydi ndi kanko mawle ndi ndaw arti ha ton to bolade diwoje nokshoto umutun si jabbi muton ko gardi jago leydi mauritani wonde jago do kolaado ton to galle la morgo e yimbe hilifabe lamungu mawdo leydi mohamedou cheikh gazwani tiagal ndaw jetti kongol hanki to pelle nations unies o way holirde hene der batu chapande jeedidi e jeeta bijo gadurado pelle nations unies kanko mawle ndi holliro do saha mo jertina kala ko faati e kudetaji walla keptugol laamuji tay heptira ko ndoldo lagu tay rewani e lawol potgol rewede gol e odo dumana ko sakiti ko teskama kudetaji na mbada e kongol mawle ndi e der batu chapande jeedidi e jeeta bijo hono pelle nations unies ton to dawlaji dentude amerique kanko le cheikh gazwani ko holliri hay sindo ni ko gonga gonka hande ka fof e sattude hadata ya kare ne joga kala ko faati to bangi jellitare ko wite ko e bojo jogade ngam jellitare duminde e der den don jonde ha jon kanko mawli ndi mohamedou cheikh gazwani nde o jetti kongol ton to dawlaji dentude amerique e jonde chapande jeedide jeeta biire pelle nations unies o tenti tan wonde ne leydi mauritani ya dani ha joni kala ko faati e keptugol laamu tay wona e sifa constitutionnel dum do non onu diodo sa leyde le sahel le bebe ganda ciedima kala ko faati kudetaji militaire en ko sakiti ko ne duttoto e lawol gongre gonga ngartira lamuji di yenne e sifa jubule dosde leydel de taw kadi ko sifa jam e sifa deire nyande alarbande to was to new york to new york dawlaji dentudi america mawlidi mohammed wal cheikh al gazwani ko yindiri ton e jonle kewde ne jia hen om ganda ko gardido leydi kore bange worgo biteddo yon suko yolla mo ganda e der jindiral mabbe be bawi yewtide kala ko wonata ko ne beede jotondiral e kutundiral mo jal gongal hakkunde leydel de e kala ko ne beede ko faate gonka e der diwan o e hakkunde leydele e ndere he kanko gardindi o tawtrama e batu mawdo taw ko batu mo dirta odd dum non ko fandar jogande do hitandu junnade de chapantati taw ko ton new york dawlaji dentudi america e ndere tawtrugol mako kadi o wawi wadde hen jokkudire kewde no feewi dum woni o do saha ko ndaratene o do henne gol do cintol television Al-Mourabitoun e demgal arab gardi jagor leydi mauritani mohamedou bilal mesoud o joddi mayodo saha e pelle tay ko ardim kala faate jokkondire wonande gede ngam yelitare der leydi meden mauritani e der holitano do saha mo nyinga kala faate leltere won gede tay ko gede ganda ko e boje kewde nafoje no feewi der leydi men mauritani kontan e boje de ene keewi chadele e der ngurno hen batto holitan ko wada hen koppereje e nafore wonde hen to batte besmungu halfinabde don golle ne nyaagande kenyorto dum o noddi kambe coordinateur uji halfinabde en gede ndebe daroto darde tinde be gollo gongre gonga bel wawde safrude won ciugge gonde o do henne saha de tawno besngu ne fatti hen to bangi nafore kono kadi kalisaji kewdi a dendinama hen
do en wak shot hono jonde wanno dawta jonde de buri abitaari ko to bangi yurnaade kulal gabbitingal kal kono reena hakke debbo e cukalel e der leedi men musen den golle jofi fodde baldi di mabbe dar kala ko faate haptade to nyange wade tenge debbo wala bingel dewel de don e bore ena wadi dawe nay tentinden feey ko faati rewindade e peje rende pada do rende hakki jukulele debbo wasde moftude ton yo debbo wala torluddum ko na dum ko ko jewde peje to bangi wawde gaddade suka debbo e sangande woni e chadele kambe tawtrabe den don jonde be mbawi yewtude fodde baldidi ko woni tobbe tengtude gabbitide odo hen sa ko abbiti to bangi gonka debbo e der leedi men Mauritani e ngal do kural be kolliri jiande mabbe ciirtude non ko abbiti odo hen luwa jogordo wadede tay kadi ni himmino feewi wawde rende kala faati e hakke debbo e hakke cugulel odo hen sa e fawde kugal e kala jiyaade no wada gede kantride faade e biddo debbo ngaldo kulal walandedo ebore sari ko faate rende hakke debbo mo be noddirata dimagu e teddungal debbo odo saha wona joni fuddi ko faate habade torlaaji rewbe sukkaabe rewbe tay kadi no waddi hen version ngaji goddi to bangi hakkunde debbo e gorko ko e sahaaji jawtudi ngal kulal adnomo ton to suudu assemblée nationale kono parlementaire di jaltini ngal dum non ma waddu bi joni sababunde dum addino ciow mawdo no fi kala ko yewti e jiyande bibbe Mauritaniaabe e ngal don henne kulal ko do projet de loi do sahano ne damina ngol do maw yettin ton to jonde jaagorde be ha ben bawa wadde dum ko biata ko jabde dum so be jabi dum tiagal dum waaw be ni ton to suudu assemblée nationale no birna gardidi Kumpital hono gardido parti tawasul o toddama yo ardo kala ko faate fedde darni ko faate be ganda ko lundo demokrasi wo e der leydi meden Mauritani kanko gardinde do hen tandalde bitedo Hammadi Wulsidi Mokhtar o toddama yo ardo lundo demokrasi wo e der leydi men Mauritani e der he non kanko toddado keso o way hultan o sa der do nokkure ma waw wonde de dangal kongol be ganda ko didde certude batte dawrugol taw ko lundibe e der leydi men Mauritani ha kambe fof be mbaa wottidinde soxlaaji mabbe be mbada dum kongol gotol kanko gardidde do fedde lundo demokrasi o der leydi men Mauritani tiagal ndew todda yo ardo fedde ndew jetti en kongol way holli tan o do en saha wonde ne be jogi yakari kala ko faati uddidde to batte kaldigal tay ko gongira e gonga kilifuya e ko yowiti e kaltitte bannode e disnudir badoje sa fof taw no waawa yaltinde leydi ndi e kala caɗel jogito batte dawrugol e dingiral politique he ko wona ɗum ko ko dañje jaltirgal moƴƴal taw ko paamodiral e nanodiral hakkunde gollodiɓe e dingiral ngal en gollondiral hakkunde laamu leydi Mauritanie e laamu leydi Algérie ɓe udditiɗo nokkure tawi nokkure nde ɓuri abbitade koto bangue wejo ɗum ne kadi ne wondi e booñ taw ko booñ ƴellitare toon to leydi Algérie booñ gadan gudditaɗo caggal leydi ndi ɗo henne Nouakchott hanki ɗum wonno tawi fandare nde ko ɓeydude kala ko faati jotodiral e kutodiral hakkunde leyɗel ɗeɗi ɓiɓɓe yummiraɓe to batte julago e ndere noon ɓe kolliri gaddi ardigolle ɗe ko jagordo kaltano faati e kalis leydi meɗen Mauritanie nando makko mo leydi Algérie ɓe ganduɗa ko ardi ko faati jagordo kaltanaɗo ko faati to bangge julagu e kono wona gueɗe kewɗe noon ne mbawi waɗede hen tawi koko faati to batte julagu walla kono ƴellita faggudu hakkunde leyɗele ɗe kono wawa newnude ɗumen oɗo saaha noon kamɓe hilfaɓe tawtoram ɗum ɓe mbawi yettade nokkuji ɗi darde kala ko faati golle ɗe no cifori e jokkodirde jeyndiyankoɓe haalande bandiraɓe Mauritaninaɓe gollondire moƴƴe gonɗe hakkunde leyɗele ɗe ɗiɗi no mbirene gardidi Kumpital hono ɓe ɓe ganduɗa ko pelle taw ko dilliyankoɓe nder leydi meɗen Mauritanie kamɓene kadi ɓe mbaɗiɗo henne jonde tawi no wondi hen awokaji to bangge dawrugol ko yowiti e gonka on ganduɗa ko député biteɗo Cheikh Mohamed Vadel
yender henon be kolliri o do henne sa sababu ndo wona kardo cellal gardido diller no dirtende kafana yaqub wal marabat o way huli tan o do sa député mohamed bouye o dañi cadel mawde ko wite ko avc dum do non hula hade yattade e nokku kulbinido to ganda to batti cellal bandu makko o mo nyaagi non o sahabe neldi batake faade mawde leddi de on woppite ko buri yawde ha waw jokkude safar mudum bawdum gonnodo député to soudou assemblée nationale kankone kadi ndew jetti kongol e der galdon potital jokkundiral mabbe e jandiyan kobe o way holir tan o do en saha kanko biteedo mohamedoul mohamed mbarek wondene o do saha besngungu ene watta kile kala ko faate kono bonna jawdele e gede kewde e nguda hen laam dum non be nyaagima kala ko faate be ganda ko jomen muku nyaaji de gandata ko woni hujja mudum en dum ko tuma jokkundiral bakko jaynankobe tiagal nde be badi mobondiral jagande député mohamed bouyoul cheikh mohamed fadel ko noddi bandiraɓe selamu sibi tedduɓe yeɓoɓe télévision al-mourabitoun ɗon kumpital en docteur hade ɓe surtout ɗe garten e titode mawlidi mohamedou cheikh gazoine o artiɗo nuwab sot hande subaka omo immiri to dawlaji din fuɗe amérique caggal nde o tawtata to pelle nations unies o hollimoji tan yadani e coup d'état caggal toɗɗogol gardiɗo lundo démocratie wo ille leydi men muri tani o hollimi oɗo saaha ɗum ɗo ko fartange rentinde dande lundiyankoɓe en kaali e kulhulide pelle diniyankoɓe jiɗi e gonka calal ɓalli biteɗo cheikh mohamed fadel ɓe mbi ɓe ko waɗi nasa batake faade mawlid ndi nde o woppitte eyo gasi alaɓe ceeɗo bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision al-mourabitoun ɗum ɗon jomum kumpital e ngal plat mi jettimon kaddi jettoru assalamu aleykum wa rahmatullah